sikkitin pour jogade do gonde no sene foti forsude chauffeur yo ya wala wadde vitesse aji kanaade wala bidi so tawena mbada mantorde de nanda yimbe en yar ye sabu so tawen jeewi geerudi hande ko gayni ko geerudi hande ngayni ko en diido leydi sen ji musibaaji gondi do joni hande diido geeru